min mbiyeten ko Farma Alassane Aw jeyami ko Ngam en jetti Allah en jetti AOJ ɗemgalam W4 minen min gollata koye golle paras ɗo min gondi minen ko mawɓe ko ɓiɓɓe amen mbaɗa hen ɓiɓɓe amen ne mbaɗa hen ɓe ko minen goni liggade kono komin ɓami liggade projet o ko min jiyani hen ko fewani ko dañal ɓolal min jii hen e nafoore fodde nde ponno waɗande amen foof ɓe mbaɗi ha timmi. Assalamu alaikum bandiraɓe e min mbiyatami ko Maymouna Diallo jeyami ko cuuɗi men ɗo e Sabbo Allah min goni koye programme hono ɗemgalam e W4 e ko min woni secrétaire mabɓe ko min windata kala ko yalti e ko naati fof ko min windata ɗum min tongata e hande no min goni ɗo koye weltare mawde e kamen soñɓe amen gari ƴewtade hol ngaaluji amen no mbayi min tawi ko machallah no min jiiɗiri ni ko noon wayi kadi min dañi campagne ha no hannirta ni demal mankani engrais mankani gasoil mankani fodde min ponno hebde fof min keeɓi te min dañi hen ha wayno leydi amin jiiti hen koye amen min ñaami hen min jeeyi min naftorima wiyano ko sukaɓe mbawanani koye mumen dañɓe caɗele ɗum foof Allah rokki amen min dañi ko amin kutoro ɓiɓɓe amen ne ñaama hen min dañi hen bandiraɓe amen wiyama campagne o gasi ha joni campagne o gasani saabu gooƴi paras min gawoyi paale amen min ñaagui Allah koyo Allah sar ɗum ha yaaja e nder diwan amen he saabu min jiiti ɗo koye amen e nder projet o ñaami hen min dokki hen kadi ɓe keɓano naddeɓe ɓe amin ñaagui kadi ballal kadi ngam ɓeydonon amin leydi ndi ha no hannirta ni min daña kadi ha no feewi kadi ha ɓuuri ɗo saabu min jii henere ko min jiitima hen koye amen no feewi ɓiɓɓe amen iwe caɗele worɓe amen giiwe caɗele no hannirta ni noon yaari amin ñaago Allah yo Allah ɓeydu amin jiiɗi kadi ɓeydo noon amin kadi ha no feewi jokkon golle darde nder ɗon nde daron ɗon amen ha no feewi amin daña paras o nde min gawi hunde hade min acce ɓoole ɗe min dañi ko gooƴi ɗi hawri koye yooro min jeeyi gooƴi ɗi a yeeyat keɓalo ujunnaje ma 2 walla ujunnaje ma 3 cooda 50 ma maaro cooda henne halma daña ko ñamɗa ko ñamminɗa ɓesgu ma joni o temps mo gonɗen min goni koye ɓoole ɗe min gasi min jeeyi min dokki bandiraɓe amen min ñaami komin jeeyi ko min naftorima ɓiye ala paale cooda ala koltu cooda hen ko ñamɗa ñama ñammina ɓesgu ma ko ɗum woni dañal ngal en jettiri ɗum ɗemgalam e partenaire uji mabɓe W4 e ɗum noon on calminama no foof on juurama kadi on beltanama e fedde ɗemgalam W4 on mbiyama yo jokku golle no feewi yon jokku golle